bisimilla mon onon délégation immiɓe haaj ngari ɗo wuro Meelga. Meelga jaɓɓima on wi on fof bisimilla. Meelga Male Meelga Mauritanie fof. min noon kaalowo ɗo o mbiyetemi ko Oumar Saydou Ly. babam ko Ceerno Saydou wiyete, nenam ko Sulɗani wiyete. ewa ko minen ɗo garɗon e mum. wuro ngo no ardi lamdi ɗon, feere maggo lamdi ɗon. no ngo ardi ni ina juuti, ina heewi. koko neɗɗo ari hen haqqille mum tan wawi haalde. wuro ngo iwi ko Dimak so yumma ko toon wuro ngo iwi. Fuuta Tooro le Suyumma ɗon ngo honno. ceerno makam mawɗo ko ɗon wonno. ceerno makam mawɗo jibini ɗum ko Alimanna Sabere, ɗum ko pullo ko on jibini ɗum. kanko no dancoyi ceerno makam Atumane, o dancoyi Abu, o dancoyi Racine, ɓe ko ɓiyi ko en. eyi ko ɓen goni ferɓe toon. hakkunde maɓɓe Jolof tawi heewi hareji, ɓe donki wonde toon. ɓe gañi haare e dillere, hakkunde maɓɓe Waalo Barak. eyi ɓe kafti noon ɓe mbiya ɓe payi Mangol. Mangol ko ngol ɗo cangol. Maliki Sine wina fayi Ɓundu, kamɓe jaadi. Maliki Si toujours feewi ko bange ñaamo, kanko toujours o feewi ko bange nano. eyi haɓe garde Ɓundu. o woni ɗon o wonde Maliki Si fodde duuɓi 5 o ɓennani. on yiɗi yoɓe gondu. eyi noon o haaɗa ɗon o yanta e jeeyal mum. o jaɓani o fayi ko Mangol tan o siisi ɗum, o sini ɗum. ɗum woni noon hankkadi o hebli o fayi Mangol. eyi wonko ɓe kaldi nde o yaata nde, kono ɗum ina wawi woppede. ko gotema fof wino goɗɗo hunde, ɗum kadi wonori noon. o ɓennitindi Mangol, o arde miñi koyen ɓe ɗiɗo, kanko makam Racine e Abu. Abu woni kodde maɓɓe, ko waliyu kewɗo gandal. ɓe ngari noon ɓe goni to winde to goto wuuro toon ɓe gadori cangol ngol ina ɗo. ɓe mbaɗi noon duuɓi 5 ɓe lumbi, ɓe ngari ɓe koɗi nde ɗo Meelga o ɗo Mali ko wana ngoɗo. ɓe ngari ɓe koɗi ɗon, ɓe mbaɗi ɗon duuɓi 9. ɓe nangi baamuɗe maɓɓe ɗe. ɓe tawi ɗon noon yimɓe immi, ɓe tawi he fulɓe raŋaɓe, jeeya ko bulli raŋaɓe ñooro. ɓe tawi Barel Nalla no hoori ñiwa. ɓe tawi Jogorane Mamoudou Butti. ɓe fof ko raŋaɓe ne jogii jawdi mum e koɗe leydi he. ɓe ngoni noon ha ko Allah haaji, ɓe mbi wonde joni yimɓe ngare ngare maɓɓe mbino koɗa, ɓe mbi ala en mbawa hoddude. minen miɗen tawi ɗo neɗɗo o ko ñaɗɗo, ɗum woni jinne biyeteɗo Meelga o hoddotako, mo hanɗina mo wara jamma ɗanotako. ɓe ndendi noon ɓe jiidi, ɓe mbi joni enen haade men yaade eɗen golla ɗo koɗɗen kaɓene oɗo jinne, ƴeeɓe ko mbiɗon hen. makka mbino miñiraɓe, Racine rewe makko Abu woni kodda. mbi basi ala. jiidi ɓe gayni, ɓe mbi Abu ko mbiɗa. Abu wi ha hande ɗalde kam e makko. Abu ɗalda e makko, golli balɗe 7 yalti. wi joni de mi heeɓimo. mi heeɓimo. o yaha oyno keɓirnamo, o yo e gadde. so eggino aduna o fotinan. fini subaka tan beeta e ñande alet. lewru no yaara 7 lewru. ɓe tinani, ɓe matani ɗo, ɓe jooɗi ɗo tan. so tawi a wana pewnitiɗo tan ndu naworte ni. tibaji ɓe puɗɗino fewnude nde ɓe ngari koɓe hoɓɓe. tiba fof junnitto. hay barmaɗi cagginanuɗi caami ndewa dawata. goto maɓɓe fof no ɗuni dogani nokku tan e ɓoy toon deƴƴini. ndu dawi ndu yalti. ndu seeki Fuuta fof ala ɗo ndu heddi. Fuuta ne hoore mum ne andi ɗum. ɗobo ɓe mbii ko ndar ndu haaɗoyi ha ndu are ndar ndu yana e Gueeƴ. Fuuta fof ɗum wiya hendu Meelga, hendu Meelga. kisa jinne o ko nden ɓe cosori inde wuro ngo. ɓaawo nde no eggi o yeehi lomtima jaam,
ɓe mbi joni ka en ngala e ngoɗo wuro inde so wona wiide ɗum Meelga ɓe mbi ngo Meelga nde ɓe immi so yumma noon hade mabɓe arde ɗo ɓe ngari ko walla nena sere cooji guli hakkunde mum e Guiray ɓe ngari ɗon ɓe immi ɓe ngari mana immi toon ɓe péri ɓe ngara haɓe ngara e Guiray ɓe ngoni ɗon ɓe koɗi ɗon kotki moƴƴi wuro ngo jaɓɓiɓe kanko ceerno makam waɗi ñande wotere o immi omo fayi canngol omo yarno e puccu makko debbo goto kam nene immi e canngol he ina ƴeeŋa no woppuno toon kanŋe mum soppeeru muɗum ina toon woppi soppeeru ndu mataw linggu moɗi ɗum kanko o yeehi galle makko debbo yeehi yiyani soppeeru mum ko lootinoɗo rutti aɗa ƴeewi yiyani koreji mum lamdi ɗum an holmo gonduɗa ɗo no hay goto ɓe mbi holmo kawruɗa oy ceernajo koɗo gonɗo ɗo ko on tan kawrumi jawdi no muusi ɓe ɗaccani haɓe noddimo ɓe tukkimo ɗo ɓe tukkunomo ɗo noon o wi mbasi ala miɗa yoɓa kono mi watata o yoɓi o eggi hucci walla nden o eggi ɓe jeehi woni balɗe mana jeetati subalɓe ina gawa nangue linggu ngu gaddi ina dotta ha soppeeru ndu yalti nde soppeeru ndu yalti ɓe mbi yoɓe cuur caggal mum on wi mi wawa sudde ɗum sabu ɗum waɗi fitina mawɗo eyyi ɓe kolli joom wuuro en mawɗo awtodiri ɓe gabbimo tubunoydemo ɓe tubunoymo walla nde ɓe tubunoymo walla ɓe kollimo ɗum toon ɓe mbi joni ɓe ñaguimo yo egguto arto e ala saabu nde o tukka ɗum nde ala jedduɗo wi kanko o watta ɗum hay goto haala tan deƴƴa o yoɓi artudemo e ngon wuuro noon o wawa artude ɗon eyyi o yimmi walla o fayi ɓundu nden o ari ɓundu noon woni ɗon ha ko Allah haaji wonde Maliki Sy wiyama duuɓi 5 wiyama 6 warta haluɓe kirdi ɓe yimmi ɓe peewi mangol eyyi ɗum woni garal mabɓe ɗo ko gadimi haalde nane ɓe ngari ɗo ɓe koɗiɗa duuɓi 9 ɓe yimmiti noon han kadi ɓe kottito ɗo won ɗo ɓe kaaɓe Meelga woni jinno eggi hooti yeehi ɓe jottima han kadi eyyi tugge nde ɓe jotti adi wonde joom wuuro ko kanko mawniraɗo makam cew woni ceerno makam o waɗi hen mana o woni hen joom wuuro kanko o lomti ko duuɓi 10 eyyi nde o lomti duuɓi 10 o maayi miñi ko gorko ceerno Racine on ne lomti duuɓi 11 on ne gayni Abou miñiraɗo o eggi ɗo on sinci bulli ngo ya wongo Murtani ko Abou sinci ɗum koye winde mum ɓe kotti hoddoy toon e fulɓe rangaɓe hatte makam o woni afo ceerno makam on lomti duuɓi 18 on noon accani makam Racine on lomti duuɓi 14 on maayi makam Bocar on lomti duuɓi 15 makam Bocar ɓe garduno ko 300 galle ko ɗum arduno ceerno makam firdi ko 300 galle guila ko notiti e ko abbiti 300 galle ɗum o ardi ɗo tuggi luggel layru adde mana tunde Pendawar neɗɗo fuu ma ala ɗo galle walla tanuma ala ɗo galle wona Melganke 300 galle wonno ɗo eyyi ko ɗo luural Meelga meeɗi wadde ɓe o ardunoɓe ɓe na iwi Fuuta Suyumma ɓe luuri en kooti min cikkuno ga no weeli hodde kono min tawi ga ko ladde tan an ala ɓe tawɗa e ndi leydi ko ladde jeerende eyyi ɓen kooti Fuuta o heddudi ko heddudino ko caggal ɗum makam nde o maayi kanko makam Bocar duuɓi 15 lomti Racine Bocar ɓiyi ko lomti duuɓi 13 nde on maayi
ceerno baydal lomti duuɓi 34 ko yaano e Meelga fof ko on faggiti wuro ngo faggiti yimɓe ko ceerno ko joom maslaha bawɗo rokkude bawɗo wadde kala garɗo ñaago ɗum koddigu yimɓe heewɓe nani he kanko joɗini ɗum hen nde on natti ceerno Djiby lomti on ko ndungu goto ceerno Hammadi lomti ɓaawo nde ceerno Djiby maayi on lomti duuɓi 10 Samba Guélé lomti nde ceerno mana Hammadi maayi Samba Guélé lomti duuɓi 18 Samba Guélé nde maayi makam Hammadi lomti to o lomti ko Jombuku tawi ɓe eggi ɗo ɓe jeehi Jombuku Cheikh Oumar ari Dina ari ɓe immima ɗo ɓe jeehi to makam Hammadi lomti on waɗi hen 28 lebbi 6 nde o maayi afu makko gorko tawi natti heɓani lomtade ko ɓiyum woni ɗo hande jom on miñum gorko dewnoɗo mum ne wiya alima kam o lomti duuɓi 18 miñi ko Abdoul lomti duuɓi 34 gorko atumane lomti duuɓi 18 e lebbi 9 o sanki Mamadou Ali lomti 23 oɗo joni Samba lomti duuɓi 4 oɗa duuɓi 9 ko koɓe koɓi to duuɓi 5 ko ɗum wattaka e noon saaha ɓe mbaɗani joom wuuro ni koɓe gartan nde wonno jinno wono sohliɓe eywa Meelga noon on saaha nde ɓe ngari ɗo ɓe tawani ɗo capato no hodde mabɓe capato woni ko teganit to wiyete teganit e Girsi toon safarɓe goni e Irgueyba koye ɗum safarɓe goni eɓe telloto e amen telloto e mabɓe ko cabarɓe wiyeteɓe Zibeyri ɓe wonɓe he mawɗo mabɓe ko Haruna Ulfa Luul ko woni mawɗo mabɓe ko one ceerno makame ɓe yimɓe muɗum ko ɓe tawdiri ɓe goni musidɓe jiidi ɓe gondi ɓe tawi mana Barka Samba Yasina laami makanna ko Bacilanki ɓe mbaddi keerol koto wiyete mana on winoma mbadda hayre Fandaga ko toon ɓe mbadda keerol Samba Yasin sali nden funnague Gusela ɓe immiti ɓe garti noon ɓe mbaɗi keerol ɗo wiyete ɓokke jammi mbaɗen keerol ɗo ɓokki e jammi ki darodiɗo mbaɗen ɗon keerol ɓokki ki nani jammi ki ne heedi ki bange nano wargo ni ɓe mbaddir ɗo keerol sa immima Gadiaga ha ari mana e ɓokki e jammi kiɗo dariɗo gayni leydi Samba Yasin sa immima toon a ari ga hankkadi a naati leydi ceerno makam wona on sa a ceerɗo ne wiya ɗo konmi walla ɗo konmi mo waddi keerol goto illa pullo goto feri ɓundude wiye Sule Ñang immima ari hoɗi tiisi koye winde mum ɓe kotti on goto ko heddi ko fof ko safarɓe ko nandeteji noon jango ala seɓɓene caggal hayre caggal mum seɓɓe immi gari dardimo koddigu ɓe koddi hankadi ɓe koddi o dañi hen almuɓe biyeteɗo Gaye Diara ko Gandega naajo ko almudo makko on hoɗi biyaki ndiyam itti ɗum ɗon rafi ndiyam ɓe ɓamma ɓe ƴogoye ha maayo ko ceerno ma kam ñaganimo ndiyam yimo yo as ɓundu ha ɓay becce o acca ɓundu ɗum wasa ɗon ɗo luggi fewnanimo unugal gawdi itta ha gasi o wi o naw unugal gawdi ngal o yaada e solimawel tokosel naata jola e ndiyam he jooɗo jola e ɓundu he jooɗo o nanga unugal gawdi o wiya bisimillahi o fiya e hakkude he so fiya e hakkude he ha waɗi luggel o acca tan Gaye Diara waɗi noon yehi arti subaka o wi o roƴƴew to tawi huno ko ɓundu heewi ndiyam ha hande leydi ndi fof ko biyaki ɓuuri hewde ndiyam ceerno ma kam ñagani ɗum Allah Gaye Diara kamɓe koɓe seeremɓe tan ko woni ɗo fof ko seeremɓe ko ɗum tan ɓe gandi kala koɓe nanni hen nattu kono ko ceernagal tan
ɗum addiɓe ɗo ko ɗum woni ɗo so konu dawi tindima e maɓɓe eɓe jogii hunde so ɓe joofima toon ɓe mbaɗi tuy tan ko toon konu ngu bonata heddotako miɗa sikkini hande tawanina e leydi he so ala ɗo wasata ɗum woni konu ngu bonan ko ni ɓe goruno ɓe kaɓetake mbana yimɓe histoire jiɗɗo Allah fof seɓɓe ngari moole maɓɓe fo wonti ceerno mumen safarɓe ngari fo wonti ceerno mumen barka Samba Yasin e neldamo hitande fof sadak to gajaga ha yimɓe ngari gure koɗi hunde immiɗo yehi hoɗo e Bokoro Cheikh Oumar ari tawi ɓen ɗon ko ni gurdam makko kanko ceerno makam wayi ha yetti mana ñalawma hande Cheikh Oumar nde arata kanko o dañi temedere wiyama e duuɓi jeenayi wiyama o dañi temedere e duuɓi nogas nde Cheikh arata e leydi he kada o dari e leydi koɓe ubba kamɓe fof ko sappo en tan walla ɓe dandiri ceerno makam ari nde ha are Farabanna seɓɓe keewe leydi he o nelani seɓɓe giɗi makko o nelanani seɓɓe giɗi makko o haaɓe barka Samba Yasin to makkanna o fooli ɗum seɓɓe giɗi makko nani ɗum kam enne fof goto fof hawre fetel mum e sawru mum ɓe immi ɓe mbi eɓe kaɓoya e makko ɓe ngari ha joggunturo ɓe ndendi ɗon ɓe mbi joɓe ƴewno e mbatta seremɓe ɓe mbi kalane min no ɗum wa'ata sen kaɓe makko yi ɓe mbi minen de min nani ko jihade e diina o jogui so taw fooli en de enen fof gonti macco makko ɗo bangga saria so welama o rimɗin en so welama o wara en so welama o acca en sereɓe mbi so tawi kay ko ɗum woni hen ngare gabbo ɗemmo jarlodiren e makko jaafo mbiyen enen ken yimɓe e gonti almuɓe makko ɓe itti Fodiyo Biri Fodiyo Cissé Fodiyo Ancumane Jagana a faami ɓe itti ɗi Fodiyaji seremɓe ko ɓe jeeyi gabbi Cheikh Farabanna yiɗi makko fof ina moɓini aɗa joggunturo arno noon ko habde makko tawi wawa ɓe itti ɓe ngari tawimo toon mbiyawa minen min ngari komin remoɓe komin jooɗiɓe min jiiɗa hunde so wona komin ngari miɗen jamma o ƴeewa coboɗe e pucci duttoɗe e makanna mi neli toon almudam kamnoɗo e barka Samba Yasin ne wiye Mamadou Diallo Boli mi wi ɗum yo yah so yeehi yo haaɓe on haare gasi o nani guiɗi makko moɓi o nele am ɗum mi wi yo yaw fello on joni noon coboɗe e pucci guilo lumbani eyyi guiɗi makko on en o dañiri barke ko ni o wi omo waɗe lettere makko Cheikh Oumar ndumɓe jeehe ya joggunturo kala koɓe mbi maslodira toon e mabɓe ɓe mbi ko jam addi ɓe jeehi ɓe ngari bana joggunturo toon maslaha o waɗi hakkude mabɓe Cheikh Oumar du'aniɓe ɓe mbi joni yo Cheikh Oumar Mamadou Diallo Boli wi yoɓe gaddu muudo kanŋe ɓe itti muudo kanŋe ɓe dokkimo yo wallitoro jihadi ɓawo ɓe mbi ɓe jiiɗa yaade kanko no forsata neɗɗo eyyi ɓe keddi ɓe mbi koɓe remoɓe o yo Allah waɗɗon remoɓe dañoɓe yo Allah waɗɗon remoɓe dañoɓe wawde moƴƴude e hoɓɓe e jippinoɓe yaajɓe ɗum Allah waɗi guiɗi makka leydi fof tagoɗo ɗiɗo noppam ɗi nani e ko jiimi fof guiɗi makka wawi kala koɗo ɗo garɗa e nokku ma ƴeewe ya wat dépasse walla ya wat hunde walla jurneɗa walla gormeɗa ko wona e guiɗi makka ndi leydi ala gilɗa ha makka kala leydi no garɗa aɗa jippi a hotata madan ko jatigui ba miije makka wona guiɗi makka indini hoore mayri e laaci mayri ɗo ha caggal cangol Mauritanie kala ɗo jippiɗa aɗa wawi wonde galle temedere ndungu jatigui ma wiyanima hunde defta fof yesso ko woto koye guiɗi makka tan daña la leydi gonɗi dañi ɗum ɓe dutti ɓe garti kamɓe guiɗi makka goto fof hotiɗo wonno ɓe dokki comci ɓe dokki kanŋe mballiti Cheikh Oumar immi noon woni rewi caggal maayo ɓenni yeehi ha yettoyi mana haayi eyyi ɓe mbi ñallinen ɗo wiya lawata ñallinen ɗo ɓe mbi ñallinen kay manggo wiya lawata ñallinen lumben kettoyen o to banggen ɓe lumbi ɓe ndewi juude sudu kulle ko ɗon konu ngu rewi haɓe ngari ɗo ceeɗe goni ɗo ko ɗon ɓe ñallini
ɓe ballini o yi gone ɗo loote pucci mon e maayo he pofto ɗon ɗo dental manngal ma immoɗo janngo dental jongal ma immoɗo janngo kewngal ɗo ma hoɗe to canngol e ga canngol fof ma hoɗe ha donka ɗo jooɗiɗa mayɓe to ma gadde ɗo mbalɗen ɗo kala mayɗo to ko ga yiɗi ubbede ɗo mbalɗen ɗo ɓe mbi ɗo noon no wiyete oyno jolfuɓe mbiyata argayi ɓe mbi kaayi o yaw o gasi on kaali noon de Allah holli kam go jogori wiyade o haɓe moriba safere seeɗa moriba safere mana jaɓi Allah jaɓimo o fina yaade moriba safere to sero wina yaha o yalawata yaha wonɗo ka ɓiɗɗo moƴƴa bonnani condam jinmi ko keddoɗa ɗo e laamu ma o wi min dey miɗo huuli jaareɓe noɓe nanguirtamini e noɓe ni mi murtat o itti faɗo makko nano o rokki mana moriba safere o wi sa wi aɗa murta urnoɗa ngo sa urnima ngo tan so Allah jaaɓi artana diina ma moriba safere ne rewanno ɗo ina hono e Fuuta ne itto to jiyaɓe ina adda o tawata ɗo ko o tawata ɗo koye nangue biyeteɗo baydal lomtiɗo capantati goo ko ceerno makko o tawa ɗum ɗo won yimɓe hewɓe ɓe o itti Fuuta ko baydal ɓocciti ɓen yimɓe ɓen nayi leydi he wiyete jomum ara heddo ina jangga o anda ko almudo o nodda ɗum o lamɗo ɗum e an ko woni affaire ma e min de min tenoyno walla ɗo min gonno walla min gonno an lo guese o tawi min toon o nayi min o wi miɗe ñaagui woppanamo ɓen keddo ɗo waɗa feere koota Fuuta ha juute ɓe jaɓano tata galleji en tati kooti Fuuta woddi ko fof hodde e makko on galleji koddiɗo e makko e leydi he ngoɗo wuuro Meelga ko ɗo hoori ñiwa eggi ngo hoori ñiwa ko ɗo eggi siwoyna ko ɗo eggi seɓɓe ngadi wiide ina seɓɓe ngari kodde siwoynankoɓe Amadou Makam ko on wonno siwoyna koye galle kan hanɓe wonɓe toon ɓe Ibrahima kan en tanumen ne wi Amadou Makam o darti ɗo yimɓe ɓenne immi jeeyi mbi jaaɓi ina gondu e makko kono toon de ina boni obo ko safarɓe ko wuddu sahal ko jangu Fuuta ne yana toon safarɓe ne jana kono haysata taalidu yiri he poli dilline koɗo gorgil